ko ɓiɗɗo Jajan on nanga ɗum ko kumpay ko wonno ko innude nene ɓe nabilan e haray ko ɗuma ɓiɗɗo Jajan mais depuis ɓe ɗuma nangimo hankin wawo leer ɗo ni Jajan no jooɗi ka gendarmerie ɗuma kippe ɗo ka brigade de recherche mais depuis hankin o leer ɗo ɓe ala jaɓude o ɗuma o iwa toon si a soodi ñamete a ɗuma naɓanimo ɓe jaɓata e ɗuma jonnamo wo Jaja an o yaltata ka ɗuma gendarmerie depuis hankin e ɗuma depuis hankin e ɗuma e 17 heures himo ɗuma jooɗi toon emo jogui ɓiɗɗo wonɗo e ɗuma e moynude on bobo wulli yeeso maɓɓe kamɓe ɗuma gendarme ɓen ɗon ha mais ɗum e ɗum mum ɓe ɗuma accitalimo tawi ko foke mi immo ka suudu e ɗuma e 1 heure mi yaha mi sooda ɗuma papu mi ƴettata sumi ɗuma naɓanamo fi kañumma ko ɗuma tappana bobon papu bobon ɗuma ñaama miɗo wiye Yaya Ba wara hande ɗo wonde ande yewtemin ko ɗo ok miɗo wonde hande ande vraiment ande fof puisque ko ɓiɗɗo Jajan on nanga ɗum ko kumpay ko wonno ko innude nene ɓe nabilan e haray ko ɗuma ɓiɗɗo Jajan mais depuis ɓe ɗuma nangimo hankin wawo leer ɗo ni Jajan no jooɗi ka gendarmerie ɗuma kippe ɗo ka brigade de recherche mais depuis hankin o leer ɗo ɓe ala jaɓude o ɗuma o iwa toon si a soodi ñamete a ɗuma naɓanimo ɓe jaɓata e ɗuma jonnamo mawɓe goo ɓe yahuno toon ɓiɗɗo maɓɓe no nanga kamɓe kadi kamɓe ɓengu maɓɓe ɓe mawɓe ɓe nangi ɓe mawɓe ɓengu maɓɓe yiɓe ɗuma sukki ɓe toon ɗuma nini e kala ɗuma yahuɗo toon vraiment iɓe ɗuma yennude jama on ala ko ɓe ɗuma ala e ɗuma e haalangol ɗuma jama on ok menen ka général Mamady Doumbouya arno menen ko menen fof wonno ɗuma dogude ɗuma ɓaawo makko mais hande meɗen ɗuma regretti ɗum moƴƴano e Paykunkum ko Monnour Diallo wiyete Monnour Diallo emo mari duuɓi 12 himo janngude himo wadde mécanique moto ok no ɗuma o nangira noon hari himo o yawka garage tawi ɓa grève wonno e ɗuma wadde maître makko inni yoɓe ɗuma artu ka suudu ɓe ari ha fewdo ka ɗuma Carrefour ɗon tawi sori ɓen e jeune ɓe ɓen no ɗuma ferodirde ɓaɓe raɗike ɗuma jeune ɓe ɓen ɓe nangali ɓe après on sat ɓe ɗuma fotti e makko ɓe nangimo ɓe tumbi ka ɗuma pick-up ɓaɓe nangimo ɓe ɗuma tumbi ka pick-up on nanino mo wonno e ɗuma e sonkirde min ko leyɗa woni ko amen mi ɗuma yahay woni on faami joni tawi bureau makko kayno ɗuma dari ɗon jama on ɗuma jeeji ɗon yoɓe accutu kañumma ɗuma Paykunkum mais ɓe ɗuma jaɓali bureau makko depuis hankin o leer ɗo himo ka ɗuma brigade de recherche ley toon ɓe ala jaɓude o ɗuma o yalta toon hankin ha ɗuma 2 heures o tigino toon joni haray o tigui ko ɗuma tori koyoɓe waɗu saabi Allah puisque e hande dole ɗen no e ɗuma e juuɗe maɓɓe kono janggo goɗɗo anda janggo ko ɗum ɗuma wetata ɗuma janggo wotta ɓe nangiri ɗuma yimɓe ɓenni ɓe ɗuma letta ɗuma yimɓe ɓen ma ɗum haray ɗuma moƴƴirani si tawi hara ka ɗuma peyima hiɗa ka ɗuma peyima ɗo hara hi sitta yawde ɗuma peyi goo hara ka ɗuma peyima ɗuma sécurité fusa ɗuma ala min nini hande komi wonanɗo hila ni sani Allah ko tawan komi ɗuma guinéenjo puisque soñjaji ɗin no ɗuma feƴƴitigo ɗuma peyi ɗo kamɓe depuis 2010 soñdia on ko ɗuma goto ɓe kamɓe leader politique ɓe kadi wonɓe ɗuma noddude yo ɗuma yimɓe ɓen ɗuma manifesto yimɓeɓe wonɓe ɓen ɗuma manifestade ɓe ɗuma nangete ɓe ɗuma naɓe hara ɓe jooɗoɓe ɗuma jokka haaju maɓɓe puisque nini sa yeehi ka ɗuma ley toon yimɓe no e ɗuma heewi toon yimɓe no ɗuma heewi toon ɗuma nangaɓe joni noon si tawi kamɓe wonɓe ɓen ɗuma noddudeɓe yo ɗuma yimɓe ɓen ɗuma yaltu si tawi yimɓe maɓɓe ɓen ɗuma nangama ɓe yata ɓe watta ɗuma intervention fus muɗum ɓe imminta ɗuma avocat ko ɗuma yaha randa ɓe ya ɗuma visite an itta e ɗuma e mbuuɗi ma kadi sodana o tigui ɗuma ñamete naɓa ɓe inna impossible ɗuma natata e ɗuma e nder toon awa haray meɗen ɗuma tori kañumma moɓen tan ko ɗum général ɗuma Doumbouya si tawi hara ko ni woni ɗuma yarde haray vraiment marsali kadi ɗuma pays ɗo wona ɗuma manifestation o ɗuma woni ko ɓiɗɗo Jajan tigui on faami ko ɓiɗɗo Jajan ɗuma tigui Jajan no jooɗi ka ɗuma gendarmerie ɗuma ley toon wo Jajan o yaltata ka ɗuma gendarmerie depuis hankin e ɗuma e 17 heures himo ɗuma jooɗi toon emo jogui ɓiɗɗo wonɗo e ɗuma e moynude
on bobo wulli yeso mabbe kambe duma gendarme ben don ha mais dum e dum mum be duma attitali mo tay ko fokemi immo ka suudu e duma e iner mi yaha mi soda duma papu mi jettata sumi duma nabana mo fi kanyum mako duma tappana bobon papu bobon duma nyama weti bimbi mum kadi mi yalti mi yehi mi sodi biredi fi mi nabani mo fi ko duma o ittira koje be salori wati be duma sali fe benni hay fuso duma notako joni depuis hanking himoton